Bismillahi jam arrahmani jam arrahimi jam. Suka pullo o arti tin e naale he. Kala no waara yaa no waa noon. Ɓay ɗo rewa yo woodani no wayi. A tikka. Si laakara fokkiraama han kala mbo ma yaani wona a dimo. O ɓiɗɗo gorko acci waalagol haa naange yiwo ma e dore. Aduna o fadaani ma. A meeɗat immaade tawa piw dogi. Alaa caliiɗo okkirde ɓiɗɗo muuɗum debbo han, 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 han. Kono gokkireeɗo ko hoko yeƴoroonin e dow. A tafaani, a wifaani, a wujjaani, a sogganaani wuyɓe. Ɗo baraade sagginaa yo si wonaa a ƴakku haako ko a sortoraako ɗoon. Aan a weltaa okkude debbo kaaw. Aan a okkaama debbo han ko a wiire sori. Ɗi tiiɗa han ano sortoo. Kono jinnaaɓe on njaaforo tan. No paaleɗaa Samba maaɗa wa'ani ko hammani ko wonaa Samba maaɗa waara noon ko Samba goɗɗo. Ɓay suka debbo ɗo yooyo mum ɗo ko sikkata hay baamum e yiɗi ɗum. Kamba no cellen bellen ko sikkata hay asamaan o naayiima han waawa o fewrinde. Immo kaɓɓa tuuba ma mba haa tiiɗa natondireɗaa ɓiɗɗo gorko si faynidinaama e juddere han ko immoro daroo. Ko ɗo mayra hulɓini wonaa ɗo mayren. Tawa noon a jaɓaani wonde diwa rawna ɓuppo ɓawla de. Gitta ɓiɗɗo debbo ro galle baamum to. Gaddaam ɗo galle maa ɗo. Ngondon ɗon lebbi seeɗa, gaccaam ɗon ɗannoɗaa. Gono yaaron duuɓi duuɓi, nanaa mo woni reede e ɓaawo maaɗa. Mbiyaa mo yaltanam galle o. Hakkunde maa e Allah ko gonɗaa ɗon ko piya a suusaa yiide a meeɗaa waɗde noon ba. E woodi ko muuɓaa hannde ɓuri haala. Neɗɗo ko weli hunuko yo e woodi ko jaɓtaa fillo. Ko suka gorko woni rerɗara. So suka gorko rerɗatno enen piita en kippino koroñ. Ngartannooɗo yo si wonaa mo ɗiɗon yo ko mbo taroñ. Sukaaɓe rewɓe kala mbo gorko mum o wayri noddude téléphone wonna sikki yiide mbo maayi, mbo maayaani, mbo wuuri, so a yeddi han won reede e ɓaawo muɗum ndaara. Portable ma o sona haa mo suma. Wallahi minen nganndi ho nawliraagal wela. A anndaraa ho nawliraagal wela haa nana debbo ma o woni reede e ɓaawo maaɗa o ñanko hatta ma naatude e ngayka yo ko balbe ɗe. Ɓay onon nganndi ŋoolondu jaɓta ŋoolaneede. Hakkunde ma e Allah ana suusi fawde junngo ma ngo e dewrere mbiya a meeɗa waɗde noon toon. A annda Allah, bisimilla, kono Allah kañ e anndi ma. Artir hakkil ma ki nannga debbo ma o haa tiiɗa kala caliiɗo coofoondu a hawroya e cuuloondu. No wayi yo ko ɗin ɗon ɓuri alaa ɗon kaaw. Woɓɓe jaano haa jooni gartaani. Rewɓe ɗi jooɗii ɗi miijoo ko tuma. Cukaale e jooɗii ɗi miijoo ko tuma. Njirata baam mumen. Baaba e jooɗii e jooɗude e jawdi mum ndi ñande kala kawruɗaa e Allah ko ɗum pilloyroɗaa baaba. Neene ma maayi artaani ana ronndii ɗin hakkeeji. Baam ma maayi artaani ana ronndii ɗin hakkeeji. Debbo e jooɗii e fadi suyraa wonde reede e ɓaawo maaɗa ana ronndii ɗin hakkeeji. Ñande kala kawroyɗaa e Allah ko hoɗum pilloyroɗaa baaba. Lippuru mawɗo noon mettaani kaawu kono ko ɓaaroyraa sawru nduuɗo. Ko ɗum yiire donngal kaaƴe tekkere gi'e. Hay wullaaka hay yurminte. Maaro faro e ɓooso kanje no pori weldude ni. Ta toƴƴe ɗe ɗi baɗaaɗo booyi wonde ɗo. Neɗɗo acca ɗum piw yama kañ ko diwlin. Laatino ɗum si wonaa tension montuɗo yo ko jippiiɗo. Awa min boy pullo mi faɗɗaaka mi rondinta he gaɗɗe paɗɗaaɗo. Mi hiiranoyra gaburu to berɗe buruɓe ɗi keddii te wanaa min talle kala. Mayde waɗa ana waɗi kaɗɗu no pankinanaandi layya ana taato yaade hakkunde yimɓe ana yiya saŋanno ko min maayi kañ mbo wuura. Ko e hunuko weli baaba. Si nde ñuuƴanno marande ririro han wallahi anndanno ho mayde wela. A wonna yeji o hannde ko aduna gonɗa kono janngo koro laakara. Wonna yeji o hannde ko ga dow gonɗa kono janngo koro gaburu. Si ko an wonno kankuran galle ma o, on ñanko lambeji ɗiɗi pet keɓta. Ko ɓen mbire hono? Ɓen mbire wannakiri e munnakiri. Ya Allah wattaw ko moƴƴi naɓornoɗa on ñan. Samna ɓen no ngardarani ɗi satti kaaw. Ɓen no ngardarani ɗi tiiɗi baaba. Ko boy pullo. Bismillahi jam arrahmani jam arrahimi jam. Ko boy pullo. Révolutionnaire Fuladu Pakaw Balanta Kunda. Ɗo ɗo Saare Koli e Daado. Atika. Ɗaɓɓere jawdi tiiɗi haa neene saɗaaka baaba saɗaaka kala no ndi heɓori e moƴƴi. Yaadu makka tiiɗi haa kala no yaara e moƴƴi. Ɓay a yi'i. Jooma jawdi o soodi galleeji haa soodi bere ɗe yejiri ho e woodi mbo heeri si wottima heɓta ko hirto. Enen piila enen nganndi ho waandu ko koɗo ngesa. Kono ko huɗo ko ɓaarorta. Cooda galleeji haa cooda bere ɗe ko suudu woruru mbawra waalde ɓay a wawra wonde kuurooru gona e leldu. A iwani to dowri a iwani to diyam. Te ndun suudu kala. Ñalaande ɗi ara hecca ɗon. Suudu ndu darnuɗa ndu. Mballi ndi toɗɗaa ndi. Tuma jippo ligge ta wudere mballi nde ɗi werta haa ta hay ñongi ngala. Tawa debbo ma oro nder. Cukaley dogana ba arsi o. Yiye on ña hecca ɗon. Ana andi wona gonga kono on ñan ko non wara kaw. Ɓay ana wawi hawrude e Demba Kande mbiya mbo hanki mi hawruno e Macky Sall mboya ma haali gonga. Ana wawi hawrude e Hamma Cukal mbiya mbo hanki mi hawruno e Ablaye Wadda mboya ma haali gonga. Kono mi hawruno e Ajara'ilu. A filittako ɗum. Ñande kala kawruɗa e Ajara'ilu on ña haalanta ɗum Souleymane Diawo. On ña walle ala. Sa yi neɗɗo ɗi walla ma han ko yimbo kaɓaranin o. Ye on ña hecca ɗon koro morgoro keƴoyra. Ye on ña hecca ɗon koro firgoyiro keƴoyra. On ñan ko galasire nde 100 francs ɓurta ma jarde ɓay a sottaki. Cukale e Luka Baba sonnono kam tangal yahi. Rewɓe ɗi lombindiri koyɗe ɗi miijo ko hono peccitani jawdi ma ndi. Ɓe calo ha ɓe noddirtama inde ma nde ko fure o ɓe noddirtama. Awa sukaɓe, mi ñaakima on. Wonno jiye neɗɗo e werla pasero mbiyo minni e o, o ganda hono o heɓori. Wonno jiye neɗɗo e jippi étage ji mbiyo minni e ɗi, o ganda hono ɗi keɓori. Ya Allah okku en jawdi kono yanu ndi nafa en.